Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salminde e juurade e arde wadde ɗo ekkande seeɗa e wadde ƴewdel sifa men golle no jarata. Nde wonno kala hunde koma waɗe ekkorde seeɗa ha ƴeewe ko jiɗɗen wadde ko holno foti waade. Nde wonno jangde saɗani ko teskuyo o tan saɗi hen. Jangde noon kala ɓurɗoma teskade ko waɗata ko ɓuranma yawde famde. Kala ko janguɗa teskuyama wona hen. Kalɗo jiiɗa ɗum banggue goɗɗo tawa annatama. Joni ɗum ɗo henne joni sen mbaɗi ndani en gujjiti ngal ɗo alluwal koye maggal mbawaten rewde ha mbaɗen ko jiɗɗen wadde ko. Nde wonno jangde nde saɗani teski o tan cohlumi teskoɗon on jiidoni sen mbaɗi ndani yeru tan ɗum ɗo tan wiyete allif e jangde. Allif ko ɗo haaɗi. Allif gasi ko jangete hen ko e hewde ko ɗo haaɗi. Heddi noon jiya saha waɗani wiye allif. Saha noon jiyamo o ara dow ɗo o wiya allif jowiɗo ko dow tawɗamo o wiya allif ko jowiɗo dow. Ɗo noon o wona ɗo o wattindo e bindol o wiya allif taƴƴo. Ay ko taƴƴo haala ka. So waɗi ni wiye tiginte. Wala saha no waɗa ni tan waɗa ni haala ɗo kadi wiye tiginte. Ɗo tan ko jangate allif ko ɗo haaɗi. Ɗo ɗiggata wona hankadi ko jangate allif ko a gayni ɗum ha laaɓi ceer. So wayi ni ɗum ɗo ko allif ɗum ɗo tan jangete gasi ko tan mbawata ceerta e majjere allif hankadi. Qur'an o dow ha less yaltani ɗo henne. Joni noon ɗo noon allif jowiɗo, allif taƴƴo, tiginte ko ɗo a allif haaɗi. Ɗum waɗi jiya noon pular kañum ari waɗi ni ayi ɗum ɗo waɗa ni wiye a mawɗo, o waɗa ni wiye a tokoso, o waɗa ni wiye a poɗɗo. Gasi ane ko ɗo tan haaɗi. Pulaar ɗo haaɗi a muɗum. Ɗo allif woni a. Joni noon ɗoni wiya allif jowiɗo, allif taƴƴo, tiginte. Pulaar ne woni tan ko a mawɗo, a tokoso, a poɗɗo. Ɗum jangate pulaar. Masgal a gasi o so ɗiggi tan a sirti hankadi e jangde a. Ɗone allif nani a gayni allif, a nani a gayni a. Ɗo ko a tokoso, a mawɗo ni foti ari ardi. Joni noon sa tawi joni a mawɗo waɗani a tokoso sara makko ittani ha joni tan ko a poɗɗo won ɗon. Walla ɗi tokosi waɗani ni ayi ko gotum ko a tan won ɗo. Ɗo ko a, ɗo ko a. Goto o woni a, ɗiɗi ɗi woni a. Ari ardi a mawɗo, a tokoso. Joni ɗo mawɓe tokoso ndendi ko wiide Amadou hay sa waɗi ɗo a
a yewni hen ɗo ay a ay a ay ma ay du ay Amadou ari arde ɗo ko pooɗo tan ko inde fuɗɗi ko adara a mawɗo a ɗo ko toko tan nani sa windi kadi aali ay ko a mawɗo mbaɗɗa nani ay a fooɗi ay li ay li o nan aali ay li wadde ɗum ɗo ko école ha paama tan ko a mawɗo woodi a tokoso a poɗɗo gane ko allif tan woodi allif nani o moni kanko woni ɗo ɗo noon ko so tawimo a tawimo dow allif mbiya jowiɗo dow ɗo ko taƴƴo haala ka o wiya allif taƴƴo ɗo ko tiginte ɗo ko tiginte joni noon kuppen ƴeewen so tawi ko mbaɗɗen ko nangi walla nanggani ɗono école tan mbatten seeɗa ha ƴeewen no way tawno haade men fuɗɗi ade golle ɗe ƴeewen to ko mbatten ko hol ñawore muɗum taw